Assalamu alaikum hettiyanko be yebiyanko be yaw Piindi TV bismillah mon rubindu jaandeli modon weltare min dañte kala saha hucci daymon non kadi min dañir weltare odo subaka talata hande koy don yalla wadanin jam goto fo salminama inde konon manama jettode serenbe men jittake lal gotol salminama jura berta juude nyaagadu waw yu poy senegal aduno fof ha rafikala wawa holluden tiagal dum non hettiyanko be yebiyanko be weltare tan min dañi kadi attude wonodo subaka ko wedon ko buri tentude jaandeli ne anda hanki Senegal hawrano ya peyba odon match non woni match guldo e Senegal adum non jaindeli di fo ne wawiere ko hen ngarti e odo subaka hande ha tingti etan jitundiral Karim Wadi jitundiri won hen Senegal e jitunto katarto ngam ya gollo yano ye tawtorede odon match ko non kadi gardi do leydi ndi tawtora match mo hanki wo jon joni wonta sallahu alamdu jabi hetiyanko bebe yanko bismillah mon ko non tigi gudditerene jaynde gendire le soleil jaynde le soleil yewdo subaka hande aritan a wiyete bebe ganda ko kambe goni a coupe du monde qatar 2022 groupe a senegal et pays bas wonno senegal non hanki ko piado didi dum non kanyum ala ko dañini wawede didi e diga dum non ha joni tan woni ko ganda fada noka e tan odo match dum woni ko jaynde le soleil a dingarene jaynde lase odo subaka kanyum kay wi barode de kay ko be tati be anjani dum non ande be natata damal woni match mobbe hanke match d'entrée dum non be dañi tan ko didi di ganda be piyama dum jaynde las ko hen are odo subaka victorine day kanyum ne wi tan odo sahabe ndari mangam wadde a financer rewbe be ko tolne a milliard mo ganduda yete ene jogori wadede dum non ko démarrage mo ganda ko 15 de l'économie sociale et solide solidaire dum woni ko jogori udite de kanko jagorde de non o wi mabbe batta di don financement ji ngarene jaynde le réveil yari non wi adewa sise a wi tan kala ko kiwi ko ne way fawede dow mako kanko woni coupable manam kanko woni baddo dum non woni kongudi ganda nane jaynde le réveil ko non tigi be ngartiri e kala pap alenya non ne anda tan do joni timmi balde sappo tati ko nanna der dumbirdu kanko odon pap alenya non odo saha kay kambe kap be ndari mangam wiide tan mabbe batta ko fay e tan mordor duraji ganda mabbe tottudum faade yete ano be batta e plan d'action ji hatan be bura yiede wala be bura nanede faade nangugol pap alenya nanga sabo place moko wona tonto dumbirdu to ngarene jaynde rewmi rewmi odo subakari tan wiide itv signal mudum koko kuppa dum non be mbi tan yete ko bras de fer mana nangondiral dañde hakkune mobbe senera halluji dañode hakkune mobbe mataw ko dum sabi be mbade ga signal mobbe udda dum woni yete kongudi di ganduda yete ha joni tan nene der jaynde rewmi ngarene jaynde tribune be kolliri natal odo bido abdoulay wad karim wad be mbi kay mediateur ji mana yahobe koyde jam nani tonto diwan mo qatar odo saha ngam tan yaade jam hakkunde karim wad gardido leydi ndi sabu yidde mobbe woni no be mbatta hawo arta wad jungo e faande gardido leydi ndi be mbi yete paysan ji di woni tan remobe be odo saha kay be kolli tiagal laamu o leydi meden no be mbi ha joni tan internuji wonbe hopitoji liggotobe der hopitoji odo saha moyen ji mobbe mana kabirde mobbe be poti safrirde dum woni ko be ngakki odo saha dum sabi non hofgo juude be ngoniri ngarene jaynde direct news monji natal Karim Wadi etan gardido jagorde de woni premier ministre kanko non Amadou Ba be njaltina ciuti kongudi ko tan mataw amo dañi nanondiral hakkune mako e Karim Wadi wi kanko gele hitande ujunnaji didi e sappo didi ko ndeno wayri nanondirde Karim Wadi te ndenni ko Karim Wadi noddunomo wodi ko namnatonomo o wi kanko o haldani Karim be jibondirani te kadi ci hilagal ala e hakkune mo be ala haydara ko ganda be kalde dum woni kongudi gonde der direct news e tan wiobe kanko tan hakkunde o ganda ko kanko woni premier ministre Amadou Ba e Karim Wad aben kalda dum non o wi wodani ngarene jaynde les eco non abe mbi tan ko barode men de kay o do saha konde match wo yi hane gasa ko nen tigi be pola kono non match wo fuf abe gonno hen be pola didi e ndiga be mbi yete ha joni tan ko foye yete r senegal non halluji kewi hen sabo non yimbe hewbe ko tikkan be mo sabo vol
États-Unis mo ganda ne fonno danje bimbi wadama programme ko tolne labi jeegom mo dum non hakkunde tan samedi e hanki ene waawiyede hanki altine wo balde tati de ganduda et labi jeegom be bade programme o don programme ene iwa teto be podiyade to manadi don voyage ji ha joni wodani dum woni kay ko ganda et kongodi ciutade der jaynde les eco kanyum air senegal non so siftorama halluji ne njida hewde ya dow mudum garene jaynde vox populi non kanyum ari tan ko wiide yete kambe kay barode de odo saha kay yane dow mobe ko peyiba dum don non senegal en ado joni ne wi be bi ko ko kersa tigi jetti hen mana yete ko be hersube tiagal de tan be njane dow mobe be bi kap non odo saha kay windi ko faytan plan dernier plan d'action mudum ngam tan nobe mbata ha karim odo mo ganda kanko woni pap alenya woppe fayay koreji mudum karim wadde be bi goni goddo star e match hanki odo ngarene jaynde liberation ari kay tiagal de halitan e coupe du monde de senegal uditno hanki fiya didi be bi non aliou cisse kanyum non nanane der competition wo odo saha be bi nampalis mendi ha joni tan kanyum yete darnde mudum ina heddi seeda be bi to infirmerie to wadbe be ganda kay tawayama ton woni cheikh kuyate abdou diallo tiagalnde match wo gasi goddum ko uddi koye ha joni e jaynde liberation dum non addude tan ko ganda ko kanyum woni dedo tarde yimbe be ganda ete ina njita dum non be bi e alhamisa odo bennudo e autorida a pacho be tawi ton tan ko koyde wala mbiyen koyde yimbe tigi be tawiton woni ko ganda ina wada sachet bleu mana mbuso bulajo mo ganda ina wadano hen ina wedda dum non ko toglu yita be bi aljuma to diwan mo jas be njiti ton wala mbiyan dawadi ubiti kadi ha joni tarde yimbe de don ha joni wa wiyede koyde yimbe de ganduda njitama woni koyde nay wala tati di ganduda ete yitama to nete woni non ko hulbini odo saha kono non enquête udita mahen ngam andede odo bone do ummi kono kadi de don koyde holi joomu men yo Allah dandu ene bone ya musiba hediyan kobe ngarene jaynde start choftal balli uddota damal jaynde start ari koy jaynde le goddidi ngari ko woni coupe du monde wo be ngarte kongudi aliou cisse o witan ene heddi efficacité mo ganda nane der mobbe mobbe njaltinani taw o wiyete ha joni kay matchuji di ha joni hakkunde senegal e peyiba ko match mo ganda nul ina fardetino hen kono kayi peyiba wattindi folde didi e ndiga be bi edouard mendi kayi won be ganduda eto odo saha kerse darnde mudum ganne gay be bi kanko hollire hore mokko ya match odon be bi match france etan angleterre do joni ko kanyum woni ko fadete kambe ne ko on bangge be gudditito hetian ko be wiyan ko be joni gudditen hello won ko non tigi hetian ko be yebi yan ko be match wo ko yimbe hebe padanno woni aso sadio mane alaya equipe holko equipe jogori hollidde hanki non yitama tigi darnde sadio mande ngakki e der equipe odon woni ko ganda ete kanko ke burno wande meneur de jeu e der equipe odon mo ganda kanyum woni equipe national kono hanki darnde mo ko feñi tigi hewbe non ko dum padanno ngam andude hayso tay equipe darima ha yettima e fin do matcho mana ko don tan tatori hebe non biko kanko aliou cisse changement ji o wadi di mata woni changement di ganda kanyum woni ko buri addande tiedele equipe ha joni tan ko kanko woni chef ko kanko a jewata ko yonimo o wada dum e equipe mata wiyende mo ko don tan nawnomo kono ko buri hen hewde kanko o mo ganda kanko ni aliou cisse gal don bangal bangal changement e bangal classement o mo hewi tataade henete sabo hanki yama odo mo ganda kanko woni edouard mendi way ko no bangal capacité mako ene desi oustade seda hayso tay ko gandume football hewani sabo so jewtindama gila wo hebi trophée ji mako meilleur gardien e ko way non kanko mo desi dande tiadele seda tiagal dum so jewtindama e club mako ni won saha mo ganduda ko be fawbe mo ban hawo jettiti confiance hor jettiti ko holare
hore mako be ngartiri mo e der equipo mbele equipe national ne fotani jewtade gal don bangal wala dum don fof ko ko gandani wawi jewtede kono non equipo hande ina anda Sadio Mane ene wawi yede ko kanyum woni koyde equipo te koyde non so keli tan ma wot ko ganda ko hewi ko ngakki hen kono mataw e match dando hanki wo woni match mo ganduda ko match capital wonno Senegal fo ina fadanno dum be tati mo non be piyama didi bele ma won ko ganda mabbe bur jewtade koy mabbe jewto darnde mabbe kanko Aliou Cissé bur jewtade to ganda ko kanyum woni classement mokoto surtout bangé défense o wada renforcer défense no o fewi bangal attaquant ji kadi dum don ne ko ganda mataw kanko ne mo dañ hen yiyande mokko o watta hen hettiyan ko be yebi en ko be onone o don jogi hen mijoji modon match mo ganda dañi hanki eden poti non hawride wadbe dum non so boko boyani ko wonata so Allahu lamdo jabi odon jogi yiyandeli modon onone holi classement ponnodo fawede holi yakare danjoni joueur be holi yakare danjoni Moussa Ndiaye mo ganda kanko ne unodda may equipe dum don fof odon jogi hen yiyande modon ina fade e der commentaire uji hettiyanko be yebi en ko bi walla wadanen jame kisal bani mon de bay sata ndiaye wonno hedan no ene bangal camera ko Ibrahima Chomban hettiyanko be yebi en ko be Aissata Ndiaye non borni dum ko mawdo création son jidi non e wutteji jonta di dido noddo ton ko 77 550 37 59 dum woni numero mawdo création mo ganda don bawi rewde hen hettiyanko be yebi en ko be Ali Fall hedan ene bangal ka technique yo Allah wadanen jame kisal.